yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on bismama yewtere men Paamen Pamminen caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe en ñaguima nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen e mayɓe julɓe kala bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e Paamen Pamminen yonti hono no gowruɗen ɗum ni tan e kala aset arde garden e toɓɓe kadi ɗe ganduɗa ko mantiniɗe e yontere nde tawi kadi ko dippaɗe no fewi enen ne mbawen rippude hen e hakke famamuya men en gardi e terɗe rédaction sikki ala noon eɗen gowno wonde tato kono hande o ken ɗiɗo tan gonduɗen koye Mouhamed Ndim Elage Abbas Sarr ne dañi gantu hande o en calminimo au passage kanko e galle makko foof e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni suddiɓe makko en calmini dendagal yeɓoɓe en e o saaha kala ɗo mbawɗon wonde e saaha mo gonɗon o on calminama e saaha mo oɗon saaha kono kadi taw ko salminago wondugo e nede e neware caggal salminde on e juurade on e ñagade on duwaw ko bismade on e yewtere men Paamen Pamminen Paamen Pamminen noon no gowruɗon ɗum ni tan ko toɓɓe kadi gadduɗen toɓɓe ɗe ɗe ganduɗa taw ko toɓɓe nayyi ko adi foof gaddortoɗen ko caɗele ɗe ganduɗa ko guuraɗe e leydi ndi won e nokkuji e oɗo saaha eɗen gandi caɗele nan toon ha heewi tawi jeeyi sababu o ko ilam kewɗam heptude galleji heptude guese hepti koɗorɗe hepti école aji hepti foof ha kadi hay pittali ni keddima hen ɗum noon ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ko guuraɗe caggal ɗum ma en paw hen e darnugol projet PASTEF woni vision Sénégal 2050 eɗen gandi oɗon lancement aussi waɗama toon to Diamniadio to centre international Abdou Diouf en jii koye gardugol hoorejo leydi ndi tawi laamu ngu foof ina wonno toon kono kadi ha e terɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko dilloje e fannuji goɗɗi kowona ɗum ma en paw hen e alhaali ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ko sarɗiyankoɓe tijjaɗi e sappo e jeeɗiɗi darotondu sahori e welede Allah tawi e oɗo saaha kamɓe dawriyankoɓe hay deƴƴunoɗo hen oɗo saaha yalti gam hollirde hoore mum jiida kadi e live aji ɗi ganduɗa eɓena mbaɗa kamɓe dawriyankoɓe ina wayno ɓe natani campagne hay so woni campagne o ina heddi taw fodde balɗe kowona ɗum ma en paw hen alhaali société mo wi société noon woni rendo eɗen gandi la budda hande o ina foti jeeyede e kabruji e kala e saaha jeeyi sababu ƴettuɗen on debbajo mo ganduɗa ko kañum tawa ina hawre ladial e suudu mum toon to Ngor haalluji ina keewi hen ma en dippu hen ko ɗon wonata toɓɓere wattidinde toɓɓe meɗen hande ɗe gadduɗen ko adi foof hade men natande bundi yewtere nde en calmidirte e gorko mbo fonde gande Mouhamed Ndim a salminama mi salmitimama sohna Alima Dia mi salminima en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV en calminiɓe en juurimaɓe ɗon mbawi wonde aduna o foof e dendagal cenɗi ɗi kala en calminiɓe en juurimaɓe mi salminima ko moƴƴi en calmini également Elage Abbas Sarr mo ganduɗa en kamti joddade mum fildude mum ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko Paamen Pamminen en calminimo au passage mi salminimo sohna Alima eɗen kamti mbiɗa eɗen kamti joddade Elage hamtude joddade jomum woni ko PULAAR de andi mi famani on PULAAR Mamed en cafti eɗen gowri joddade mum ne wawi noon koto banggue kadi dialecte uji men ɗi mataw ne wawi kadi taw gaddino hen sahaji aɗa noon enen en sahaji ne haale wonde enen jandiyankoɓe eɗen jogui caɗele nde mbiyatni foof wiya ko gaddin taw ko PULAAR tan tawi ko PULAAR tan eyyi ɗon noon ko gonga taw ko PULAAR tan mo ganduɗa ɗon ɗon tan ɗum ɗon Mamed hande ko bala mbaɗɗa eyyi hande kam toñanggue ala haydara ala peut être ande ko tawde ko tout bala gonɗen koye leydi Diomaye enen koye leydi Séréer o ko noon tan ɗum kam hande tan ɗon ɗum ɗon Mouhamed ndima Allah jarama ɗum ɗon hande ko enen e makko inchallah enen mbaddata gooɓe jiile walla ko cibi jaam no mbawɗen wirude ɗum ni foof inchallah ha bandiraɓeɓe kadi mbawa hebde hen famamuya mumen no hanniri ni en calmini Djiby Dieng mo ganduɗa ko kañum heedani en to banggue caméra ji to kono kadi en goppani dendagal dilloɓe ɗo e galle o kamen kala ina beltana kono kadi ne calmine Mouhamed toɓɓere meɗen adide e nder toɓɓe ɗe ganduɗa en limi ɗum ɗo de
woni alhaali ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ko toon to Fouta to banggue Matam o Podor ha kadi e banggue funnague leydi ndi foof caɗele ndiyam ina toon Mouhamed hande o ɗeɗo caɗele yeehi ha pittali keddima hen koɗorɗe haala mumen haalaka guesse école aji firti ɗum ɗo ko caɗele mawɗe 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 sikki ala noon laamu ngu nana dari en jii 8 milliards ɗi ganduɗa kamɓe laamu ngu ɓe kaali ɗum gam wallidde ɓen e muññude ɗumen kono kadi horejo leydi ndi nana heblano yaade toon ɗum ɗon foof Mouhamed to holko jiiɗa hen e sohna Alima ko ardi foof ko duwanade bandiraɓe ɓe ganduɗa ko jayiraɓe ɓe ganduɗa enen a haali joni woodi nokkuji ɗi ganduɗa ndeysan pitali keddima hen e ɗam ɗo ilam won hen ko jahata ha ɓale ɗe coofa kuuɓe ɗe mabba jana yimɓe on saaha kawra e ladial woodi kadi gañiɓe ɗum ɗo foof en jii waɗi e ɗam ɗo ilam ɗam ganduɗa elle ɓe mbi wayrama yaade yiyede e duuɓi nogas hande ɓennuɗe ko wayni ko gonga noon ko ɗum catastrophe mo ganduɗa ko naturel ko hunde nde ganduɗa ko ndiyam Allah ko Allah jippini e ɗum ne kadi yimɓe jabrata tan ko Allah en tawno ko Allah addi ko Allah addi ko Allah nawata heddi noon ko alay saago kadi en tawno enenne so tawi en jaaki tan e retoɗen ko laamu ko kañum tan mbi foof e ko laamu kañum ni nde tawno wonen ɗo ko ɓesguji ɗi kamɓe jogui kadi sembe en fait jogui sembe wawde wallude ɓesguiji ɗum waɗi so tawi yimɓe paayi tan eroɓe kamɓene ɓe doga ɓe mbawa wadde kadi addude hen ballal mabɓe no mbiruɗa ni hande sa yi to Bakel won commune aji ko wayno Baalu en hay ko way noon so tawi a yi image uji ɗin taw noon nana vidéo ji nana partout a nawtat laamu to Allah andat ɗum ɗo so tawi jomumen jawnaki laamu yawani a wawa addude hen ballal mum tan neɗɗo jooɗo balɗe yiyani ndiyam hay ko ɗo yari boutique haalaka foof koko uddi holɗo jomumen ñamata holɗo jarata donc ɗum ɗon fo alay saago wadde ko laamu tan wawata arde wawde wallude jomumen en jii hande e nder falde Podor kadi guure kewɗe nan toon ko natɗe guure kewɗe hande naati woodi guure ɗe ganduɗa surtout guure gonɗe dunde ñiibi ko wayno Lila Morphil ɗe ganduɗa hande jomumen ko laaɗe hayso jiiɗi yaade wona auto wona saret wona haydara ko laaɗe hawde diwan de Matam en jii ko wayno Jammel Matam en walla Nawel en ko way noon ɗe fof ko guure ɗe ganduɗa Alima vraiment ko naati ndiyam hay auto wawa nadde toon wadde alay saago laamu ngu ko ɓuuri ko yawde e yaccade ɓe mbawde addude ballal mabɓe e kaali noon maɓe jaltin 8 milliards wawde wallude ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe kono ko gonga ene 8 milliards ko ɗum kalis kono so ɓeydama ɗe ɓuuri par ce que ko boni ko no heewi no feewi so Allah hayso tawi enenne kadi leydi men ala sembe no feewi to banggue won certaine kam ittude ngaaluji hokka ɗum yimɓe kono hande oɗo saaha en mbawi wiide mbawi ɓeydude ɗum par ce que en jii wonɗo ɓe mbaɗata ngaalu ɗo ɓurani quand même hato jinde han e yiyande men enen cikki ko ɗum ɗo ɓuuri wonde hande quand même ko ɓuuri ko heñorede nden noon yooɓe gar ɓe gadda hen ballal mabɓe ɓe mbawa en mbawa yiide kam plan orsec en e ko way noon beele ɗum ɗon ma waɗe activé tawno ko laamu yawtugu ngu wonno ɗo en jii milliard uji baɗɗinoɗi hen ɗi peut être koye uddiɗ wona walla wona ɗum fof e wade noon ko wayno ni ko wayno so tawi ko ɗo e Dakar ko wayno ONAS en e ko wayno darde mumen kono hande ɗeɗo fof ko des secteurs ɗi ganduɗa en mbawi wiide kañumen e koye mumen koyeɗe ko ñawɗe voilà donc voilà ɗum ɗon ko ɗum probléme mo ganduɗa hande laamu ngu tan yo hayso tawi ɓe mbaɗino délégation ɓe jeehino Bakel en e Matam o kono ɗum fof kadi e ley yimɓe ne ñiŋaɓe e démarche uji ɗi ɓe mbaɗirta ni nde tawno to ɓuuri to wonde hande nder to ɓen ɓe ganduɗa ko ɓurɓe jarade gon ɓe jettoyaki toon ɓe gari tan no ɓe mbiyata ni min gari jiiye min min jeehi ɗum noon wadde alay saago Bachirou le président de la République en jii quand même o jillu makko to Bakel e to Matam donc alay saago jomum yaaha wawa moññidde jomumen yidira e mum itta ballal kadi waɗa enen ko ɗum jakoden kono noon enenne kadi ɓesguji ɗi ayi yimɓe yo jawde e jamanu par ce que gonɗen koye jamanu changement climatique enen nden no yimɓe koɗirtuno nden ni e aduna o hande no yarata ni Alima ɗum koko ken fotɓe hen miccade no fewi to banggue habitation no mbaɗirten ayi sinno ko ɗo e Dakar so tawi normalement so tawi aɗa maaha ko wayno cadastre en e ko way noon aɗa jogui secteur aji ɗi ganduɗa ko toon poɗɗa yaade
ɓe ƴewanma hay leydi ɗo koɗata ɗo sa ñiiɓi ɗo huɓere no foti duuɓe waɗata e ɗo ene to banggue ndiyam to banggue vraiment ɓe ƴeewa to banggue sato ngo eno lelorto ni mbima ɗo aɗa wawi hodde ɗo kono enen a arat tan ñiiɓa surtout ɓe ganduɗa ko hoɗoɓe sara daade maayo e ko way noon tawno eɗen gandi gonɗen koye jamanu mo ganduɗa changement climatique waɗi saaha foof ŋore maayo ɗe gonat koye ñamtade ne tello walla kadi hodde e ɗo ganduɗa ko lawol ndiyam aɗa sa hooɗi e lawol ndiyam ko juuti ko fof ndiyam ma rewna donc ɗum foof yo yimɓe gaccu hen hakkillaji ganda aduna o koko wayli ƴeewa kadi to banggue lelgo no koɗirta ni beele janggo e jaam so ɗoyi ɗum ɗo waɗi addata ha caɗele e ko way noon ɗum ɗon ni kadi bandiraɓe gaccu hen hakkillaji ko heddi ko tan ko laamu ngu tawno oɗo saaha en mbawa erade hay goto ko wona laamu ngu ara walla ɓesguji ɗi guure ɗe noon kadi ɓe mbawa darade kala bawɗo rendinde ngaalu so tawi ko comci so tawi ko ñamele ɗum ɗon foof wawa wallede ɓen ɓe ganduɗa ko jaari par ce que hande ne famɗi wuuro garta kam a tawani toon ɓe ganduɗa ko joguiɓe caɗele patuɗe e ɗam do ilam sohna Halima tigui ina wayno hunde nde koko huptidini e ɗiɗon banggueji e ɗiɗon diwanuji ko gonga no mbiɗa ni ko noon laamu ngu ko kañum ɓuuri wonde ɓe ganduɗa ko kamen jogui sembe oɗo saaha kono noon kadi wonɓe ganduɗa woɗɓe kadi eragol ngo alay saago Mouhamed Ndim yahay mumen ko wayno cadre uji ɗi yoɓe mballu so laamu ngu ari yo taw hen juuɗe mabɓe saabu sa ƴeewi ko wayno Farba Ngom ni hande won darde nde ganduɗa fuɗɗima ɗum wadde tawi ko darde mantinide kadi machallah yimɓe fof pawi hen guite mumen ko ɗum ɗon noon woni ko faada e cadre uji politique ɗi ganduɗa nana Farba Ngom dey vraiment ko neɗɗo jetteteɗo en kaldani ɗum peut être mande jomum wona haydara en ganda jomum jeeten ɗum tan kono yimɓe fof jeerta ɗum ni en jokkodirani e mum heddi noon ko hen saahaji gueɗe professionnel ne rendinma e jomum kono wona aɗa wonde e mum walla oɗon jokkodiri on galda hay relation goto to banggue ɗum ɗo kono quand même Farba de so Allah ko neɗɗo jetteteɗo kadi eɗen mbiya yimɓe men autorité ji men e ɓen ɓe ganduɗa hay ko wona wonɓe laamu tan yo mbaɗat tiré exemple parce que en jii tourné mo waɗi e nder to Matam to yen wona tan e nder commune makko woodi ɗo yeehi jeeyani koye commune hoore fonde ko c'est important neɗɗo hoto wi tan koye oɗo tawde koye commune oɗo jeeyami walla mi jeeyaka hen haaja mala hen wona e commune makko tan caɗele mbaɗi foof yooɓe daro tawde eɓe jogui coppal ngal tan mi yii o yeehi wona e commune makko ha e nder commune hoore fonde to banggue waalo ngo mi yii kadi a tawa andat oɗo ko waɗi ko o waɗirani ɗum ñeengo ko vidéo ji tan jeeta ɓen ɓe ganduɗa ko jomumen wuuro walla jomumen ƴetta téléphone aji ne pilma kono ala fof kam ɗo jiiɗa caméraman walla ɗum ɗon ne rewe joomum yaadi yoyde ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe ɓe wallide ɗumen to banggue guura jamɗe ne sima en wallide jomumen beele ɓamta galleji mumen ko ɗum tan woni ballal donc wadde on hande eɗen mbiyanno so tawi ko laamu mumen wonno ɗo ha joni enen fof eɗen ganduno hande min jii des actes ɗi ganduɗa ko baɗɗi urgent ittade gam walloyde ɗin diwanuji ko way noon enen ne heddiɓe yooɓe ƴettu exemple e Farba Ngom joguiɓe wonɓe politique ɓe cadre uji kam foof yo mbaɗ exemple ɓe gara ɓe paabo ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe kala wuuro kadi mbawa rendinde gueɗe mumen balla kadi ɓe ganduɗa ko jayiraɓe guure ɗen tawno mbasen fadde toujours e laamu c'est vrai ko kamɓe poti quand même adade kono enen mbasen fadde toujours e laamu ngu kamɓe ni ɓe poti ko soɓe gari ɓe tawa yimɓe vraiment ɓe ndewa e mumen voilà te kadi enen eɗen gandi gaga cadre uji ɗi kam ko wayno ɗanniyankoɓe men e ko nandi hen eɗen gandi so tawi koto banggue balle ɗe e banggue développement guure meɗen kañumen ne daari hen no fewi moni foof ɗo wawi ɗo nana waɗira ɗon goto fof ɗo tolni ɗo ko ɗon lottirta ko wona ɗum Mouhamed hande ɗeɗo caɗele koɗe caɗele mantiniɗe kadi ko ɓuuri kam koko holliri kono ɗum foof e wade noon hande o yimɓeɓe goyata ko alhaali dawrugol ngol en jii ko ɓuuri hewde e mabɓe hande goƴa mumen foof ko dawrugol ngol haalaluji noon ina keewi hande nde hanki ni won jayne nde ganduɗa wi ko haali e haala dirtingol sumgoji ɗi e ko nandi hen ɗum ɗon foof nanɗo ko hunde fonde wattede hakkille kono de haɗani kamɓe ɓen ɓe ganduɗa kamɓe gon dawriyankoɓe wonko ɓe ɓuuri yiide hande woni ɗiɗo sumgoji tijjaɗi e te ɗeɗo caɗele mboɗo sikki tan ala ko ɓuuri ɗum jojjude oɗo saaha saabu neɗɗo kam so tawi a wasi hoɗorde ma a wasi guura ma a wasi ɗo ɓiye jangganno a wasi guesa ma vraiment ko hunde musde eyyi aɗa andi mi sikkani kam
so tawi ma sumgoji ɗi dirsin mi sikkani tawna haali joni ɓen ɓe ganduɗa ko les acteurs kamɓe ko ɓuri ɓe ko hande kamɓe ɓe ɓuri wadde focus koye élection ji ɗi kono wona caɗele rendo ngo won hen e mabɓe noon won hen e mabɓe so Allah heddi noon ko maɗum hamno par ce que to banggue organisation juɓɓudi sumgoji ɗi holno jogori yarude surtout e ɗin nokkuji ɗi ganduɗa hande ilam ɗam nan toon donc holno te kañumen ne jogui hakke suɓoyade holno jogori yarude holɗin condition ji walla holɗin pellitte ɓe ƴettata par rapport eɗen ñaagui noon ɗo e nden tawi vraiment ɓen duttima e koɗorde mumen ɗum ɗo kadi vraiment ɗum gasi ha laaɓi ɗum ñaguiɗen Allah ɗo e élection ji ɗi kono fo e wadde noon kam eɗen gandi maɗum won kam élection ji ɗi ganduɗa ko baɗɗi perturbé par rapport e inondation ji ɗi ɗin banggueji eɗin nokkuji e nokkuji ɗi ganduɗa ko baɗɗi hande noon en jii c'est vrai que ilam ɗam no tampiniri yimɓe ni kono a tawat ga e ley kamɓe dawriyankoɓe ɓe ɓuuri ni kamɓe huccude koye dawrugol ngol en jii e kala saaha sortiji ɗiɓe mbaɗata ni ma fam ni wonde kamɓe ɓe ɓuurani e ley ɓuuri wasde famde ko ɓesguji ɗi guurata ko kamɓe koɓe tindi ko hen tan ɓe ɓuuri vraiment wadde haajuji mabɓe e hen ɓe ɓuuri wadde himme mabɓe e ko bandiraɓe hande ɗum ne kadi ko nature dawriyankoɓe leydi Sénégal donc mi sikkani kam dirtingol ngol kono kam ma won élection ji ɗi ganduɗa wona élection ji beeɓoji surtout to banggue organisation e ko way noon e ɗum ne kadi ma waɗ impact mawɗo e ɗiɗo élection ngaji en tout cas dirtingol ngol so tawi haalama ne ine gasa wasa wawde wonde kono tan kamɓe ne yoɓe mbaɗ feere ɓe daro kala ɗo nokku mo ganduɗa ine waɗi ɗam ɗo ndiyam ilam ɗam ne ɗon ɓe mbaɗa feere e peeje e peccorɗe mabɓe fof yoɓe ndendin ha ganduɗa jomumen ma mbaw kañumen ne woƴƴede yaade ine cuɓoyo saabu koye leydi ndi jeeya kañumen ne aussi carte mumen ɗe ko limate koko hen jeeya noon ko adi foof kam so tawi dañanoma sinno ko sago hande jillu horejo leydi ndi toon ngu yo wonko jibini ha heewi yo wonko jibini tawa kadi koko ɓooyani ko joni joni o saabu ɗum ɗo ko jojjande nde ganduɗa ko jojjande mawde so nden yonti so tawi ɓe mbaɗi ɗum jojjande noon réglama ko régleteno hen ko foof réglé ha rewa lawol so nden yonti kamɓene ɓe goƴe suɓoyade so hawri e welede Allah ɗin sumgoji Mouhamed ɗo gaynirɗen nde ɗo toɓɓere ko ɗon natirten e toɓɓere wonde nde woni sumgoji ɗi en jii campagne on heddide kono haɗani wajiɓe oɗo saaha moni foof nani e ko ganduɗa ko kañum woni darde ngam hollirde hoore muɗum en jii jalte mabɓe ɗe ko wayno jaltal Ousmane Sonko hande jaltal président Makine aussi yaltino ɗo hayso woni haalanno koto banggue financé ko nandi hen kono kadi en jii Amadou Ba kañum ne lottiri banggue jiida e Bougane Gueye Dany en ko nandi hen campagne o ma mbiya wonde ɓe puɗɗima ɗum campagne o fuɗɗima ɗon de kam alimo mboɗo sikki ɗon de kadi sénérani jogui ɗon darde mawde par ce que hande sa heeɗima e radio ji ɗi a yeehi e caktirɗe ɗe elle mataw mbiya yimɓe ɓe mbaɗani respecté ko yiyete ko to banggue code électoral no yarita ni campagne de fuɗɗoto ko way noon pré campagne koyno hande a tawa tan goto mabɓe fof ne waɗa campagne surtout noon jaaha e dowri ndi sa yeehi e dowriji ɗi mataw ɗo yimɓe mbaɗi chaine musique uji mumen enen jahani mbaɗa sensibilisé enen jogui des espèces humaines aji ene naata e galleji en donc ɓe ɗum ko donc surtout hande e média ji ɗi a tawat invité jooɗo o waɗata ko campagne ɗon ne kadi sénégal nde foti rewinda ɗon to barangue éthique wonande média ji ɗi ɓe mbawa ƴewtade ɗum mbawen kadi wadde respecté ko fatuno noon e code électoral loi ji ɗi ko so yiiɗi ko e ko sali ko bon kamɓe politicien ji en jii Amadou Ba yalti kanko ne en jii vraiment yaltude woni ko kalnoɗen ko e dumunaji jawtuɗi ɗi mbiɗen nde o yeehi nde premier makko sorti mo wonno CICES nde o waɗi lancé nouvelle responsabilité nde o yi wonde omono fadi won certaine quand même acte uji beele o waɗa réagir heddi ko ɗum fof e wade noon mbiɗen kam ko ha ɓuuɓo woɗɗini keeɗu nde tawno guila nden ni mataw yimɓe ne gona e caɗele teskade kadi gurnameji ɓesguji ɗi e ko way noon ko heddi tan eɗen mbawi yidde ka ɗandi politique ne waɗi des moment ɗi ganduɗa neɗɗo o ne moƴƴi o jooɗo
wona waɗa ko yiyete ko observation e ko way noon hannde ɗum heeɓi Idrissa Seck yimɓe fof mbaɗi hen namdal holko saabi omo ganduɗa ko Idrissa Seck jaaɗo e takku wallu Sénégal ha joni nana deƴƴi yimɓe ganduɗa holko woni e dow mum donc ɗum ɗonne kadi politiquement jomum ana wawi bonnande ɗum ko heewi jaltugol ngol kadi aussi saaha fo yalta Idrissa koye takku wallo jeeya walla koye Samoussa Kaddu Idrissa je crois koye takku wallu Idrissa ɓe liminomo e Samoussa Kaddu de Anta Babacar Ngom en maro yaltu latanoki waɗi koye takku wallu Sénégal maro yaltu mbaɗoy haɓɓere ɗon amin mbima retrouvaille des familles libéraux woni kanko Macky Sall Idrissa Seck hankkadi kotiɗo ɓe jeeyno ɗo galle mabɓe woni on ganduɗa ko Ablaye Wade en jii campagne kam en jii Ousmane Sonko ko jaltal mum ñande hay so tawi min kam mi dañi hen bertere jooɗade artude elle c'est vrai ko arti e inondation ji ɗi mais o ɓuuri ko wadde focus koye oɗo campagne mo ganduɗa ko holno ɓe mbaɗirta haɓe daña majorité à l'Assemblée nationale hay so tawi kadi wonɗo waɗi contredire haala makko e jolle makko ɓoyɗe ɗe o haalatno to banggue pouvoir fota dañde won certaine majorité à l'Assemblée nationale ɗum ko var mais jimi tan ko betteram ko omo wona ɗum pannoɓe makko ko ɗin kalisaji ɗi o haali wonde yo rendine waɗe collecté wona pour wadde campagne ala ko totti ɗum sinistre ji ɓe ganduɗa ko jayraɓe e ɗiɗo inondation ji nde tawno kamɓe innitirta koye mabɓe koɓe des patriotes enen gandi no mbiɗen sen batti konngol ngol e mbaydi ko ɗum gendiyankagal so tawi noon a yi ka gendiyanki an ko wayni so waɗi ko an fonno hen adade campagne kam kamɓe fof eɓe hen hannde sa tawi a ƴeewi woni Samoussa Kaddu woni takku wallu Sénégal woni Pastef e woɗɓe hannde alima koye campagne gonɗen heddi noon ko peññinɗo ɗum walla suuɗɓe ɗum ko hen wona e eɗen gandi ko ɗum woni ADN jeeya koye ADN Sénégal ko wayni so waɗi tan yimɓe ma sikku elle ɓe hankkadi ɓe natti jeyde koye mabɓe ko ɗum tan ɓe kuccanta ɗum ni saabi hannde oɗo probléme gonɗen to banggue inondation wonɗo ɓuura yettade alors que wonɓe ganduɗa nan loro e dowriji ɗi e nokkuji ɗi kono noon ha ga ɗo e lamorgo ngo a tawat ko politique o tan ɓuuri wawde yawtede ɗo ene e caktirde ɗe e radio ji ɗi e foof téléji dawrugol ngol ko kañum ɓuuri wawde yewtede kadi ɗum ɗo enen peut être eɗen gowti ɗum saabu hande sa ƴeewi Sénégal kala nde haala sumgoji jalti so renaki ubbat kala caɗele yimɓe joguino o ɗiyeto dumunnaji haade ɗiɗo inondation ngaji wadde diƴƴe ɗe haade tampinde yimɓe eɗen gandi e won tuma tawi ko caɗele guurata ka nanɗo caɗele goɗɗe udditgol école aji ɗi fourniture uji ɗi no wayi serde ni eko nandi hen kono de haɗani ɗum ɗon foof waade noon kamɓe goƴa mabɓe foof tan ko hol ɗiɗo sumgoji holno jarata en ji assemblée nationale ono yaruno ni aussi caɗele ɗe nde goni ɗo ine mbayɗo no leydi e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓe leydi ndi kono haɗani kamɓe goƴa mabɓe ka ko toon tan ɓe paari ɗum hande o aussi en ji ɗeɗo caɗele no mbayni foof haɗani e ɓena e kamɓe ko mabɓe ko te kadi hankadi ɓe mbay kono natanɓe campagne o ni no mbiruɗa ni saabu sa ƴeewi Ousmane Sonko so tawi wiyama hande o kañum fayi ko toon to arena gam moɓodirde yimɓe muɗum ɗum foof koye campagne jeeya Samoussa Kaddu kañum enne aɗani mi hen natal wona farani konngol ma mi yi hen natal waju goto o windi o yi Ousmane Sonko nana ya Dakar arena pôle urbain de Diamniadio naata e Dakar arena mo Macky Sall o daro yo Macky Sall gollani mbaɗa ɗum calnaki aɗa ɗum ɗon fof ne jeeya e haalaluji mabɓe ɗi ɓe beddodirta e tuma campagne walla bundi dawrugol ngol firti tan koye oɗo saaha kam en tout cas ko ɗum woni goƴa mabɓe kamɓe ɓe fonnoɓe daranade yimɓe ha kadi eɓe ganduɗa ɓe kañumenne ko ɗum ponno so wona baɗo hen no Bougane Gueye Dany en jii kala nde haali walla kala nde Ousmane Sonko haali wiyata ɗum ko caɗele nanɗo ha heewi wonko foti wonde goƴama hande o ko wona dawrugol ngol or que hande o ko kamɓe fof woni e dawrugol ngol mataw ɓe jubbat hen tan caɗele ɗe e ko nandi hen Mohamed toɓɓere men tataɓire ko hen paaɗen kalaten koye alhaali oɗon projet mo ganduɗa ko padanoɗo ko ɓooyi projet ɓooyɗo yimdede projet moɓe mbi wonde fodde duuɓi 10 eɓe goni hen eɓe tafa eɓe goni hen eɓe pewna eɓe goni hen eɓe pewja eɓe ndendina peeje mabɓe peccorɗe mabɓe hande o on projet ko kañum woni koɓe kolliri e wiide mabɓe ɓe mbi horizon Sénégal 2050 on projet noon
caggal nde waɗa lancement muɗum welnere nde waɗa haalluji ɗi keewi Mouhamed ɓe hen waɗi ɗumen convaincre kono ɓe hen kañumen mbi ko ɗum ɗon waɗani ɗumen convaincre kañumen an holko jiiɗa hen wona kay projet mo ganduɗa hedde plus de 2000 et quelques experts e ɗum ɗoji mbaɗi rédigé wona on kay o kay ko plan o ko vision mo Victor Ndiaye andi ko ɗum mbiɗa non ko ɗum woni ko woodi ko c'est à dire projet mo nanɗe no wona quand même oɗo donc ɗum ɗon ne wawa ko ɗum gueɗe tan politique wonno e ko way noon par ce que so tawi a ƴeewi mi anda so a ƴeewi pdf sa heeɓi pdf plan o sa ƴeewi et même e information ji ndeɓe waɗa publié ko lundi sikki ko lundi altine ɓennuɗo e ñande dimanche o woodi ko waɗa hen modifié donc wona quand même projet mo pannuɗen kono fo e wadde noon bref ko projet tan heddi noon ko projet o holko joofi ko fatuno e ɓamtare leydi Sénégal e hol winduɓe projet o kadi aɗa andi so tawi on andi ko oɗo projet vision 2050 o projet walla wona o projet aussi no foti lirñire bon ko hen kadi kam projet ari tan projet ari de toute façon e o waɗi enterré PSE plan Sénégal émergent mais hol winduɓe projet oɗo e hol winduɓe PSE winde projet ko Victor Ndiaye ene tawe toon Mam Thierno Thiam ene tawe toon Souleymane Diallo mais ɓeeɗo tato ko kamɓe bindi PSE eɓe jeeya e golliɓe PSE plan Sénégal émergent wiyede ko PSE wultitina ɗon PSE ko sur 3 axes wonno kamɓe oɗo projet koye 4 axes par rapport e to banggue somi jumani koye 4 axes ɓe mbi ɗum ko wonande projet koye 4 axes ɓe mbi ɗum ko renforcement de la gouvernance et de l'engagement panafricain, l'aménagement durable du territoire, le développement du capital humain et la justice sociale, ainsi que la création d'une économie compétitive et créatrice d'emploi. Woni cembingol laamu e jaɓɓal jokkodiral leƴƴi Afrique e koɓe mbiyata ko ɓamtugol diwnuji e mbawdi ndumidi kam e ɓeydugol koɓe mbiyata ko mbawkaji e humpito yimɓe e nder renndo hisngu wondude e koɓe mbiyata ko tinnugol faggodu ha yeña e mballito ko yettuno e golle donc plan Sénégal émergent eɗen gandi sur 3 axes to banggue kamɓene noɓe mbaɗirno ɗum axe uji ɗi bon fo e wadde noon ko ɓeyto tan bindi oga plan Sénégal émergent ɓe mbino ko vision 2035 oɗo o Baobab vision 2050 ɓe mbi ɗum ko ɗo e dawal vision 2050 wadde heddindi enen ko duuɓi 25 e dendagal secteur aji ɗi ana soomi ko yiyete ko ɓamtare leydi Sénégal fo e wadde noon ko yiyete ko to banggue projet alima hayana jogui des projets bien ficelés saɗi kay kon tot daña fond de roulement on saaha mbawa wadde démarrer projet ma kono projet quand même projet ne keewi kono noon heddi min mi sey fitta walla mi yiide projet o moƴƴi walla moƴƴande tawno ko soit taw parde hay Ousmane Sonko ko projet o parani taw mara koɓe adduɓe tan synopsis o ɓe mbaɗi présenté yimɓe kono fof wani noon e mbawi yiide ko yiyande moƴƴere kadi noɓe kaldini ko puɗɗen ko nandi hayso tawi woodi hen seeɗa ko mbaɗa reproché o to banggue projet sene waɗe ana moƴƴi ɓe jaaha yimɓe ɓe jaaha dendagal bandiraɓe ɓe foof dendagal secteur aji ɗi secteur fof ɓe jaaha toon ɓe namɗo jomumen gadda hen kañumen ne jiyanɗe mumen par ce que en jii won intervention mo jinnaɗo men debbo goto waɗi o ummi koto banggue waalo to koye ndema maaro ka mais o addi contribution baɗɗo fayida e o tottideɓe ni den certaines informations des éléments ɗe ganduɗa hande ɓe mbawna wadde ɗum inséré projet mabɓe o donc ɗum ɗon foof nani hen ko yiide tan projet o min mbawmi ko yonnude ɗum heddi noon ko projet kadi so tawi ɓe gaddi yo mbaɗ ɗum mise en œuvre hayso tawi a tawa won haalaji ɗiɓe kaala toon a tawat kadi ɗum ɗo alay saago mbawa ƴewtat ɗum no mbiɗen ni beele watte ko mise à jour won certaine gueɗe kadi mbawa wadde ittude ɗum par ce que hay to banggue fond koɓe sohla hen ko 18 milliards 500 millions sappo e jeetati milliard pawɗi temedde 5 milliards milliard 18 milliards 500 milliards sa ƴeewi e ngaalu nguɗon ko ɓuuri ko hewde ko Sénégal tamboto ɗum ko heddi ko caggal leydi ittoyte beele Sénégal ne hattani ɗum
c'est vrai que men kala to banggue redressement mais redressement wona e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati eɗen gandi oɗo saaha gonka ko Sénégal woni en jii rapport aji FMI ɗi waɗi to banggue audit des finances publiques e ko way noon en jii to banggue croissance économique ɗo koɓe mbi ko ɗo e 2025 2029 min jaaha e 6,% e ko way noon ha 7% ni en jii ko ballal ngal ɓe payi e to banggue wallude bandiraɓe ɓe wawde wallude to banggue pañeji mumen ménagère e won certaine quand même gueɗe en jii FMI haalini to banggue dépense uji ɗi mbaɗani to banggue courant ɓe mbawa ittude ɗum donc ɗum ɗo fof so tawi sa ƴeewino to banggue PIB donc a tawat projet o elle ne waɗi to waɗi kadi perguide e ko way noon donc alay saago ɗum ɓe mbawa kono fof e wade noon enen de eɗen jonni projet o eɗen jonni eɓɓore nde heddi noon ko yo mbaɗ ɗum mise en œuvre nde tawno hannde ko mbiyata ko ha ɓuuɓo woɗɗini keeduɗo hannde ɗo memɗa fof nana muusa guilay noon suka rewɓe hannde ɓe ganduɗa alima an pino naata e marché o so tawi a naata e marché tan sa renaki a tawat gurdam ɗam hannde oɗo saaha ne muusi no feewi donc yo mbaɗ ɗum mise en œuvre ɓe beele ko fada e mabɓe ko ɓe mbawa wadde ɗum no hannirta ni ɗum tan mbiyeten c'est vrai que kala laamu ngardu ƴettat projet weddo adda projet mum goɗɗo ko ɗum tan woni haala ka ɓe ceefiri projet PSE plan Sénégal émergent et pourtant winduɓe ɗum de ko kañumen mbindi oɗo projet wonno toon ko Victor Ndiaye ko Souleymane Diallo ko Mame Thierno Thiam mo ganduɗa ko directeur de la planification nan toon ha joni to ministère de l'économie ɗum fof e wade noon ko eɓɓore moƴƴere yo mbaɗ ɗum mise en œuvre on saaha ƴeewen beele ɗum yumta ko yetno ɓamtade siina ɗum no foti yarude ni enen nde ko ɗum mbiɗen ko wawi hen wonde fof ko projet mabɓe o yo wona projet mabɓe o ko PSE woni ɗon yo enen so tawi tan koko ɓamtata leydi ndi eɗen jaadi hen kala hen ko wawi wonde so tawi tan wiyama ɗum ɗo koko ɓamtata nde tawno ɓamtare leydi ndi mone meɗen foof ma yiito hen hoore mum a yii ko faari hande ɗiɗo cogguli hande so tawi joni cogguli ɗi ustama to banggue guura ka to banggue ko wayno courant e ko nandi hen ndiyam ɗam ɗum ɗon fof so tawi ustama kala ɓiɗɗo leydi ndi ma yiito hen hoore mum saabu hande o moni foof so fini ala courant kam ala courant FMI yima ko to banggue subvention ɗi mbaɗata ɗi yoɓe ittu yo mbaɗ ittu subvention e courant mais enen ne o Mohamed eɗen ɗaminoyi ɗum kam eɗen ɗamini te kadi haɗata en yakorade e kala rolniɗen saabu enen ne wonto gummiɗen kadi wonto jiɗɗen faade koto jejji hen kadi wonto paaɗen e duuɓi garoyo non aɗa andi namdal ngal ko fotata wonde beele leydi ɓamtorondi ana foti beele jokkodirde may FMI ene tottuma des directives beele ɗum ne ɓamta leydi ko ɗum woni haala ka par ce que FMI sen tottuma ngaalu kañum yanma ko ɗo e ɗo poɗɗa wadde ngaalu ngu kamɓe laamiɓe ɗo ɗo joni haade mabɓe laamade wonko ɓe mbino e FMI e ɗum kam ko haala gorko ɗum ko ndeɓe gonno mais so tawi a ari a tottama gueɗe ɗe hankkadi koɓe mbiyata ko a tawat réalité ji gonɗi ɗon ɗi on kawa a anda réalité ji gonɗi hen ɗi ko ɗum woni haala ka ɗo gonɗa aɗa soynoɗo a yettaki andata ko woni hen ko kono sa yettima ha naati nder ko nden pamata no gueɗe ɗe jaari ni no mbirumi ni tan ko wawi hen wonde foof enen kam mbiɗen tan ko kala ko ina ɓamta leydi ndi eɗen jaadi hen kala ko ina ɓamta Sénégal ko ɗum woni ko jiɗɗen saabu so tawi ɓamtima tan goto e meɗen fof ma yiito hen hoore mum te hande o hunde tolnima ɗo ganduɗa ina muusi no fewi muusi to ɓesguli ɗi muusi to jignaɓe ɓe muusi e ɓe joom galleji hen ɓe ganduɗa e kala e saaha to no jaaruɗa foof hankkadi ni muusi tan dal ni muusi ala fof ɗum muusani kala fannu mo memɗa ma mbiya ko kañum ɓuuri muusde Mohamed gayniren e toɓɓere société nde woni rendo min ji caɗele ɗe ganduɗa aussi teskama e ɗeɗo balɗe woni debbajo goto tawede ina hawre ladial toon to Ngor ko hunde kadi addude haalaluji kewɗi saabu won wiɓe ko prostitué hayso woni won sehilaɓe mum jaltimbi wonde ne cetto e muɗum ko moƴƴi e ko nandi hen hande Mohamed oɗo wari elle ina ɓeydiya eyyi sohna Halima andi kadi ko debbo ko hamni hen ko kadi nokku ɗo tawa jomum ne maayi ɗo wona hay goto yiiɗa seedanede on nokku ɗo tawa ene hawre eladial e bon haalaji noon ne keewi ko haala hen heddi tan ko neɗɗo surtout sa woni debbo mbi ko neɗɗo so tawi suuraki koko wirtata ɗum woni gueɗe baɗe ni e manque d'éducation kadi ne jeeya hen
en jii bon nokkuji kewɗi hannde nan ɗo ko wayno ɗen Ngor en cité mixa ene ko way noon donc hannde ɗum waɗi sa yeehi ha inni ni ɗen leeɗe hay so tawi won hoɗɓe toon ko yimɓe waɗɓe fayida ko yimɓe nehiɓe kono nde tawno ko hewti ko e noppi yimɓe ɓe ko ɗum tan waɗata sa inni toon tan wodat ko yimɓe miiji toon ɗo hakkille yeehi nde tawno ko ɗum woni ko waɗete toon jamma e ñalawma e ko way noon ɗum fof ko ene jeeya e manque d' éducation holko addi wargo ngo d' abord donc neɗɗo o kanko o holon ha wargo ngo jilli hen donc manque d' éducation nan ɗon e ko way noon en kalata to banggue aspect sécuritaire e ko way noon hande en jii sukaɓeɓe kutorto ɗeɗo drogue aji ɗi ganduɗa ko hande kala e mabɓe mataw cikkuɗo jaaɗo ha nanti inde mum ko cocaïne ko gueɗe ɗe ganduɗa en jiiɗa rewde hen nde tawno sa haali ɗum tan ma neɗɗo nan won hen ni jiiɗa wadde ɗum découvrir donc ɗum ɗon fof nan waɗi ɗon réunir donc rewɓeɓe yooɓe gandu debbo ala ko wona kadi ka desteɗo ka poɗɗo wonde jinnaɗo ka poɗɗo wadde galle ka poɗɗo wadde kono alima en c'est à dire que ne metti hay haalde donc yiiɗi tan rewɓeɓe yooɓe curoto yooɓe curo so tawi noon ɓe curaki noon sa renaki koye gueɗe mbaɗe ni tan ganda janta e malheureusement en jii jomum mayde ɗiɗo circonstance uji e ko ñagade nade jomum yo Allah moƴƴi e mum kono quand même ko circonstance uji ganduɗa vraiment wona toɓɓere nde nde welani haalde Mouhamed kono waɗi en suɓade toɓɓere nde ko gueɗe rendo aussi hen saahaji yimɓeɓe ina katojina hen hande sa wi actualité tan alay saago nanna hen rendo sa waɗi oɗo politique a gayni rendo nan ɗon coftal ɓalli kadi ene fatma ɗeɗo gueɗe tati la budda nde kalɗa fo il faut gadda ɗum hen kono toɓɓere nde nde wona welde haalde en tout cas wari o hande o hunde ne foti yurnitede holto caɗele ɗe goni hol probléme saabu wari o kadi wonto joopi walla wonto ɓuuri hewde teskede donc wonko foti yurnitede ɗon wonko ɓawli hen ko ganduɗa ina foti ƴeewede segge itte kosam ɗam saabu jeyaka hen ko gonga noon renno ngo ko noon wayi moni foof eko Allah wurti ɗum moni foof kadi e fannu mo yaari o kono tan wonko ganduɗa ina muusi yoɓɓedu sécurité tan surtout ɗin andi cité mixa joni sa naati toon hen saji ko wayno police grand yoff e ko way noon ɓe natata ha e nder cité mixa badde fouillé ɓe ganduɗa ko wonɓe toon namdode carte d' identité ɗum tan yonani par ce que hande hayso ko jogui ɗo 13 ans duuɓi sappo tan jogui carte d' identité wona ɗum fonno wonde darde nde to banggue aspect sécuritaire ko daranade andi enen so tawi mbiɗen kono leyɗele ɗe ganduɗa hande nder temedere kala caɓanɗe jeenayyi ɗi ko julɓe mais wonko jiyata ɗo e leyɗe Dakar non mbiyata ko ɗum ɗo wona gueɗe ley julɗo donc surtout ma kam ɗiɗo zone uji c'est vrai que hen sahaji ɓe mbima jomum ne jogui droit ji mum e ko way noon wadde won certaine fewi kono noon wonko ganduɗa kadi aussi wona neɗɗo aɗa jogui droit tan aɗa waɗa kadi ko ganduɗa ana ɗum ɗon aussi hande ko en jii jeune génération o ɗum yuppima e mum ha hande tawat ɓeɗo so tawi Allah ɓurani quand même tan ɗumɗade ɗumen tawat ko de quand même ko en tout cas ko société mo ganduɗa ɗo faya ɗo moƴƴani en tout cas donc c'est compliqué needi ndi ne foti ruttanede Mouhamed needi ndi ina foti ruttanede to needi to ko toon woni probléme o caɗele ɗe foof koto needi ndi saabu sa ƴeewi neɗɗo wonno aɗa nehoro cikkubi tan ma won ko tulɗa wadde ma won ko kulɗa wadde ma won ko kirsuɗa wadde hol neho kono ɗon noon woni probléme o ɗum woni haala ko ɗon woni probléme o hande so tawi neho nehaki voilà kadi nehowo aussi hayso nehimane hande wonɓe ganduɗa ina neehi kono natti jogade tuma mo ganduɗa ina mbawa nerude ɗum sukaɓe mumen hunde hawnima won e leeɗe aussi ko neeɗa foof sa renaki kadi so Allah ɓurani fawde hen junggo mum tan ko caɗele dañata hen e déception ko ina hawni tan Mouhamed yo Allah faabo en tan yo Allah faabo yo Allah won ballo ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno toɓɓe ɗe gadduno ɗen hojomaji meɗen aussi keptima en kono kadi Allah walli ko gadduno ɗen e lahal ngal ko foof en juppani ɗum bandiraɓe Mouhamed konngol ma mbayni e sohna Alima ko yettudema no fewi machallah e ɗowgol ma oɗo émission Paamen Pamminen baɗɗo fayida mo ganduɗa
dandi oɗo samedi so heedi tan bandiraɓe fof ne gacci hen hakkille mum ne jeeba ɗum no feewi ko yettudema yettude dendagal bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe hokkudeɓe kadi aadi samedi paaɗo so hawre welede Allah inchallah. ko noon Allah jarama Mouhamed anne a weltanama no feewi machallah analyse uji ma baɗɗi pertinente machallah en beltima kono kadi en beltanima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ine batti hakkillaji mumen e kala e saaha e ndeɗo yewtere men Paamen Pamminen en jiiya message uji mabɓe eɗen jiiya kadi noddali mabɓe e kala e saaha e weltanade yewtere nde enenne kadi ko noon beltanirɗen ɓe en calminiɓe kamɓe kala bandiraɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno Paamen Pamminen en jetti Djiby Dieng to banggue caméraji banggue montage so jettuɗen ko Ali Fall aadi men e Paamen Pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ko wona ɗum aadi hakkude mon e rédaction wonata ko Olel Piindi TV altine so tawi gueno ñaawi ɗo e nden yo jaami kisal e nden kala woni men ene kala on jarama.